بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo aaɓnde 16 yarkoma hitande 2023 ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni pop ɗo woni en calmini en juurima en jetti ɗum en duwanima ɗum en ñaguima ɗum duwaw goto pop ɗo woni amin tinma ɗon an duwatoɗo an beltiɗo an keɗotoɗo an gonɗo e gonɗe o kala goto foof ɗo woni ɗo amin tinma ɗon foti noon message ma jettima jettaki amin tinma alhamdulillah alhamdulillah saabu ɗeɗo henna jewte ko jewte hirjino wona haydara ko hirjino tan kadi ko ha janggen hen nde tawno fulɓe mbi mo addima e suudu wima reena jaalal saabu won ko woni nder ko aɗa heɗone naftuma tarih o kala e welde wonko woni nder wonko soomi nder won findino wongo nder won ɓatakuji goni nder ene jangguinma aduna an neɗɗo o ɗum noon ko en defte enen kala moni kala yo janggue goɗɗo o moni kala yo janggue ɗi tarihaji moni kala yo janggue ɓe moƴƴuɓe ɓe allah subhanahu wa taala jangte qur'ana beele enen ne mbawen moƴƴude ko ɗum jeyɗi tarihaji wona wadde min ɗo tan rewde belgol tarih o ala ko jangude ko soomi e nder tarih o ko beele mbawa few ɗum tagui allah jippini qur'ana allah jippiniri qur'ana tan ko ha carhinane ɗen qur'ana o naata e noppi men mbawen fewde yallah yen men peewal ceer eɗen gara e oɗo henna ɓataake oɗo henna mawɗo debbo nattuɗo ɗanade so wona yiya koreji mum yiya enɗam mum to banggue bam mum mawɗo debbo o noon inde makko ko sohna meeta so inde makko deftere ko mariyata so mariyata so noon wo innira ko yummum bam makko kanko noon o ɓuri noddirede ko meeta so bam makko wiyeteno ko amadou so banum debbo bam makko wiyeteno ko mariama ba walla mbiyen mariyata ba on woni mo innira bam makko noon bamum en giwi ko mbumba payi matam nde mam makko gorko en gari matam ko ɗon bam makko jibina kañum e banum gorko bam makko banum debbo bam makko ɗo matam ɗo amadou so e kumba so kamɓe jiidi yumma e ba ɓe jibina koto matam ɗo amadou so o noon ko ɗon feri soggi jawdi fayi gambi ene waɗoya tefankagal nde ari toon nde noon dañi toon cuddiɗo on cuddiɗo jibini meeta so ɓurɗo andirede mariyata
mariyata so baabiraɗo noon ne haalnamo min giwi ko mbumba kono min jibina ko matam nenam wiyete ko mariyata ba ko on innirmami sa mawni jiiloyɗa koreji ma hakkude mbumba e matam kanko mawɗo debbo no mawni no feewi o natti ɗanade jamma o natti ɗanade ñalawma o yiiɗi ko yiide enɗam makko o yiiɗi ko yiide enɗam makko o yiiɗi ko nande enɗam makko o yiiɗi ko andude enɗam makko e hey mon noon bandiraɓe hakkude mbumba e matam sosoɓe wonɓe ɗo ɓe inchallah son nani oɗo mbawi askitinade ƴeewon so tawi oɗon jiidi e oɗo henna mawɗo debbo ɓe konno koto leydi Gambi hande o noon aɓe tawi nder leydi Sénégal nokku biyeteɗo gulumpu noon gulumbu jaafoɗon gulumbu waɗɗani Tamba ɗon hande kanko sohna Meta Sow o tawete kala noon jiɗɗo hen ko laaɓi taw oɗon hettiɓe oɗon poti jiidude e makko jokkodirton koye ndeɗo henna tonggode 00221 77 102 102 mbatta ko goo mbaɗa 0 ɗiɗi 102 74 63 nototoma ko Amadou Sam ko ɓiyiko ene wonde Nenne Sam ko ɓiyiko ɓeɗo nototomon ɓiɓɓe mawɗo debbo o gulumbu ko ɗon ɓe goni nototoma ko Amadou Sam ene wonde Nenne Sam mbatta ko 00221 77 102 74 63 musidɓe tedduɓe batten haqqillaji beele ballen oɗo hen mawɗo debbo yiita enɗam muɗum ceerno Khalid Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi duwanimama ko kewɗa donade mi go kala ko duwotoɗa mboɗo wiya amin hettiyankoɓe ne mbiya amin yimɓe kala ne mbiya amin amina yo Allah jaabo ten Allah ne jaabo seydi Sy mi salminima mi juurimama mi salmini enɗam ɗam mi salmini gallema mi salmini suddiɓe e ɓesgu kala mi wi kissale ɓuural nden ka yajede yo duuma e ma seydi Sy bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ɓe garane jewte men assalamu aleykum wa rahmatullah gañamo gañeɗa ko ɓurɗo winde وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار مي سلمتي مام mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wone jaam en beltanima Allah en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam moƴƴereji ɗi Allah moƴƴanta en ñande kala en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna alhamdulillah ɗo Allah wawno tagde dendagal yimɓeɓe no tagiri baba adama ni kono o waɗani noon o waɗi no waɗiri ni wona mere en ñaguima Allah yo Allah hokku en ɗoftade yo Allah hokku en teddinde jinnaɓe men ɓe Allah rewni en ha mbawen wodde e oɗo aduna yo Allah junnu gurnameje mabɓe yo Allah moƴƴin battane mabɓe wuurɓe hen ɓe yo Allah moƴƴanɓe seydi Sy Dieynaba Abou Tafsir Mamadou yo Allah junnu gurdam gam moƴƴere ma gam neware ma gam jokkere ma enɗam gam tindema neɗɗo kala gam jurum nderu maɗa yo Allah junnu gurdam alhamdulillah yettode wodani Allah no feewi e kala banggue kono en ñaguima Allah Abdullahi Khalidou to woni to en ñaguima Allah yo Allah ɓumno ƴiye makko est ce que o gorko yo Allah moƴƴanmo toon yo Allah moƴƴanmo toon yo Allah moƴƴanmo toon barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah moƴƴanmo toon est ce que o gorko o nangi en o ɗowi en Seydi Sar mi salminima no feewi est ce que o gorko est ce que o gorko yo Allah moƴƴin e makko kala ko moƴƴinte e jeyaɓe mum taw ko yaaɓe to mum yo Allah ɓumno ƴiye makko wota Allah hollumo toon kene mettamo kene muusamo alhamdulillah en jii e hadis nelaɗo sallllahu alih wa sallam kala ƴettuɗo ɓiyum o nanni alqur'anil karim kala ƴettuɗo ɓiyum o nanni alqur'anil karim alhamdulillah so mayi janggo
alhamdulillah o waɗate ko tengade taw koye tengade aljanna taw ko kanŋe fewnira kala jiiɗomo kala ɓorniɗo janggo tengade tawata ko mo nanni ɓi yiko e gurdam makko hade makko mayde janggo kala notoyiɓe Allah nannuɓe ɓiyu men sukaɓe men yo janggo to aduna ga alqouranil karim ɓen gandirte ko kala e mabɓe jiyaɗo kone waɗi tengade taw ko tengade kanŋe alhamdulillah alhamdulillah en ñaaguima Allah ɗen tengade kanŋe yo Allah waɗan ɗum jinnaɗo o waɗan ɗum jinnaɓe julɓe kala ko Allah yamirno ko a waɗi enen jibine ɗen ko Côte d'Ivoire ko toon jibine ɗen jinnaɓe men fof ko toon gonno alhamdulillah kanko oɗo jinnaɗo moƴƴo jinnaɗo karasire jinnaɗo jiɗɗo alqouranil karim o itti en toon jimde ɓiyum no wayi welde ni jaaha dawa garta tawa jomum jaɓɓoma joddoda e mum ene ngabba e ma ene fijja e ma aɗa jala aɗa jalda e mum aɗa ñamda e mum aɗa leldo e mum aɗa joddo e mum no wayi welde ni o woppi foof o ƴetti min toon o addi min to Sénégal ga o yetti o nawi min galle ceerno o wi janggoye ceerno aɓe ni mi sohlani haydara so wona jangde mi sohlani haydara so wona jangde yoɓe janggo alhamdulillah gonɗen toon ha 96 o arti Sénégal o tawi en toon o tawi eɗen goni galle mammen nde wonde nene e baaba foof jeeyda koye galle goto enen alhamdulillah koye galle goto ɓe jeyda o wi mbate ko ɗo gonɗa mbimi aha i galle ceerno mbimi janggo yen mi arta o fewnu bagage ma mbimi ko woni o fewnu tan pewnum o dari hakkude galle he o yo ko ɓiyam hay goto mi yamirani yo nelmo jimmi ko jangga ha o yonta dañede haaju so yonti dañede haaju ma goto foof daña makko haaju o humtan ɗum haaju mum kono hande o mi sohlani haydara kala nelɗomo mi yerlahi mi yaafaki cohlum ko jangde yo janggu goppemo jangga o rutti e nden hitande koye fin 2096 koye nden hitande nde gasi 97 ko hen o rutti e jomiko ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanmo ceerno Abdullahi Saar gorko jiɗɗo gandal jiɗɗo jangde ɗum ɗo ko meftande nde meftuɗen taw ko haala ko jiɗɗen haalde hakkude men makko kono gasata heƴata e yewtere he ko jiɗɗen haalde hen ko fodde golle makko moƴƴe pawidinde e darde makko e yidde Allah e yidde nelaɗo Allah e yidde alqouranil karim o gorko Seydi Sy yo Allah moƴƴe ma toon barke annabi sallallahu alayhi wa sallam saaha nde ƴettuɗa ɓesgu ma nannuɗa ɗumen jang taw ala ko cohluɗa so wona yo paam deftere Allah paama ko Allah wi ko nelaɗo wi en neldimo duwaw ñande kala en calmini jinnaɗo fof ɗo woni hande noon en kebbinta présentation heƴata hen sibi ko kalɗen ɗo ko ƴetti mintaji kewɗi ɗi ponnoɗen haalde e présentation Seydi Saar kono en calmini dendagal julɓe ɗo goni en calmini Lo Havre naɓe ko hanki gummiɗen toon yo Allah yoɓɓe moƴƴere e teddugal mabɓe en jeehino hawroyde ziyara ceerno Abdoulaziz Dieng Sadil alhamdulillah en calmini ceerno Racine e fofof en calmini Elbef naɓe en calmini Évro naɓe kono en calmini Paris naɓe foof en gartiɗo e oɗon ñalawma altine eɗen tawe ɗo e Paris kono heblade gam yaade ziyara men walla mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam to wiyete Meylouse taw koye Vosges to mawlidi nabi pattam lamijo mo ganduɗa ko dendagal diwan o foof rendi ɗum taw ko Grand Est foof rendi ɗum alhamdulillah Senje naɓe ne tawe toon man jaat Senje poftoɗen seeɗa so balɗil baltati jeen Strasbourg ñalawma goto gam haaju mo dañƴen toon miñiraguel men nen toon mon jiiɗan yummo e baba e joom galle mum so Allah jaaɓi ma en kawru hen programme nen toon seeɗa ma en kawru hen inchallahu taala caggal ɗum mbaynirɗen ɗon jehen to wiyete Meylouse gam hawroyde e mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam mbaɗete toon Seydi Saar en calmini julɗo fof ɗo woni hande en mbawa nawde inde ɗe gam juutat ha ɓurta mi artirane ma konngol tan ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle Seydi Saar. Seydi Sy
ceerno Khalid Abdullahi Khalid Sy min beltanimama no feewi e ndeɗo meftande wande fayida nde meftuɗa e oɗo jinnaɗo samboɗo heewide e kala saha neɗɗo ko deftere yo jangge oɗo jinnaɗo ko janggueteɗe no waɗi ni jinnaɗo kala ne jogui ndimago wadde ni sa waɗi ni a waɗi ndimago ma sa waɗani ni a woppi ko poɗɗa wadde jinnaɗo pop ene foti janggude e junggo ɓiyum nanna ɗum defteral teddude nde tawno nde jibineɗa nde noddeɗa koye l'islam garɗa koye l'islam nofuruma ñamrudu koko noddina nanrudu koko wurna sayande ma nde koko itta jawdi ndi koko wara inde moƴƴere koko rokka koye l'islam jibineɗa ɓayde koye l'islam jibineɗa wona e keeferu jibineɗa aɗa foti jaggede nanneɗa qur'ana allah o ganda l'islam o ganda allah o saabu allah wi so on ganda kam on ndewata kam ko gonga sa yi hande rendo ngo no wayni ko majjere ɓolde tene majjere ɓuuri bonde keeferu noon nelaɗo men wi aɗi e neɗɗo cikkama ande diina tawa hay torwanda hay dara ko waɗata ko fof keeferu ɓoldu majjere ɓolte waɗata tene majjere ko hunde ɓurde bonde aduna kala nde jiiɗa ko ɓuuri bonde aduna ko majjere ɓuuri bonde ittata majjere noon ko janggude andude allah sa andi allah jeddi giwat sa andi allah luure giwat sa andi allah ɓernde ma feerat sa andi allah ɓernde ma leerat ɗum noon ko ɗum ɗo henna baba Khalidou waɗi ɗum ɗo henna baba Abdoulahi Khalid waɗi ceerno Khalid yo allah yommo moƴƴere so tawi o waɗano ni min jeewe ay nde o waɗi ni min jewti aɗan ɗo yewta min aɗa yewta aduna o aɗa yewta windere nde dande ma ne sare nder aduna o pap ɗum woni waliyagal ɗum ɗo henna woni waliyagal ngal o yino ngal ceerno Khalid min beltimen no feewi ko duwaniɗamo ko min ñaguima allah yo allah jaabo tena ɓen aljanna kamɓe ɓe ɗum noon jinnaɗo gonɗo Europe gonɗo Amérique gonɗo Asie gonɗo Afrique fof ko jinnaɗo toppita sukaɓe ma jangguin sukaɓe ma sa yiiɗa janggoɓe lebtuma saabu hande won jooɗiɓe yumiraɓe babiraɓe en nangui koye jaggui halis on ha laaɓi mbaɗe sernaɓe kamɓe cakkaji men beele sukaɓeɓe pe wala ɗum fewnata sukaɓeɓe fewntaɓe tan ko jangguinen ɓe nde tawno cukalel ɗo famɗi ɗo ko ɗo weeli wadde foof to kon pamɗi a kon tarlo e ma kon ɓuuco e ma mboɗo yinma en hankkadi aɗa horsiniɓe a nawa e magasin a nawaɓe ga hen ane weeli soɓe mawni seeɗa ɓe duppa ɓernde ma ɗum woni hande ko jeeyata ɓerde kewɗe nana cuma cumɓerel nana suma ɓerde yimɓe kala nana moɗa poɗɗe ne ñippa ɗiɗo cumuji ɗi gasata taw ko sukaɓeɓe ɗum ko partout saabu hande sa ƴeewi hande nder rendo men ngo to banggue Afrique onon yumiraɓeɓe ƴewde almuwaruji mon ko dorogaji ɓoli sukaɓe mon moftata hen enen jeeyiya aɓene jogui motoje mabɓe tan ko jamma jengi ko fof ɓene mbaɗɗini sukaɓe ɗe ɓe nawa ɗumen aɓe gartene moto ne yaawi ɗo ko toɓɓere yanje ceerno Khalid jafoɗa no feewi kono ko toɓɓere yanje hande ko hunde jarde haalde nana ñaaya rendo ngo ɗeɗo motoje ɗe jiyata hande jammaji e guure ɗe ene mbawi biftaɗo neɗɗo joni joni nawa ɗum kene wona hedde 50 kilométre jomum waɗa ko yiiɗi wadde ko arta joni joni taw hay gortinani ceerno Khalid drogaji nana jeeye sukaɓe rewɓe nana nawe pap nana waɗe hande o e nder rendo men ngo jiiɗa e nder nokkuji men ɗi ɗum noon ko hunde nde yimɓe merni guite kono ko hunde jarde haalde so ziyara waɗi so mawludu waɗi so yangue waɗi so inde waɗi ko conférence uji poti fiyede hen ha hunde yooɗa ceerno Khalid ko jirlotoɗa ko ene weeli no feewi yooɓe tinno ɓe mbatta ƴettude saluji mawɗi ɓe luwa ɗum ɓe ñanta ɗum waɗe conférence uji dewle waɗe conférence uji sukaɓe mbaɗe moni kala moni ara yo arde suka mum waɗe conférence suka no foti wadude jinnaɗo mum jinnaɗo no foti wadde ɓiyum taw koye l'islam yoɓe mbaɗ ɗum toon to Europe to juɓɓi noon ɗin conférence uji juɓɓi noon ko ɗum tan wawi yaltinimen e caɗele neɗɗo goto mi yiɗi namdade mi Saar holno mbaɗanmi ha ɓesgam feewa mbimi aɗa jogui haaliss uddit station e leydi ma walla guddita restaurant mawɗo e leydi ma walla cooda hay soko bis mawɗo goto gadda e leydi ma ƴetta ɓiyema mankuɗa hoolat to no gaddamo ƴewanam appartement mbaɗamo hen mbiyamo nda ko an gérata ƴeewa woɗɓe mo liggodira men wallahi nde uddirɗo hen restaurant goto hande ɓiɗɗo ɓuuri fof e ɓiɓɓe fewde nan ɗo hen kañum liggotoɗo hande e Dakar ɗum noon firti ko sukaɓeɓe ko ene dokkataɓe orientation moƴƴo foof noon yaltata koye jewte ɗe ceerno Khalid hande no mbaɗon toon ni alhamdulillah an e hono ma en nan toon
onon jogui keesuji nan toon louwe saluji mawɗi ñaan toon gardon rewɓe e suka mon dokke ɗon conférence l'islam taw conférence moƴƴo taw wona conférence mantoje wona conférence haalis wona conférence mbase wona conférence cuɗari wona hollude faaro wona ñaajje ala ko gadda sukama joom suudu ma joɗɗon conférence ne waɗe ne haale e ɗemɗe kala jomin nana mbawa naftorade ceerno Khalid oɗo jinnaɗo biyaɗo Abdullahi Khalid si o jarama yo Allah yomo moƴƴere kanko jinnaɓaɓe ɗon pop ɗo ɗo kalɗen jinnaɓe ɗonon ceerno Khalid eɗen jetta eɗen jaara Abdourahmani ka mo ganduɗa kañumne ko neɗɗo moɗɗo jinnamo e reedu mum ha ƴuufi meeɗi arde wuuro mabɓe kikiɗe o tawi bammakko ne yiiloyi kosam gueloɗi arti ko pecci jamma taw janggi o fini o yehi sodoye gueloɗi hay wadde o joƴƴinɗon o yi baba yar kosam nani ko an jeeyi ko an jeeyimi jeeyi kala ko jeeyimi ɗum ɗo woni ɓiɗɗo mo mbaɗɗa haw wontuma an sa waɗani ɓiɗɗo wontatama sa maayi ubbatama duwantagoma ceerno Khalid ɗo toɓɓere yanja jarama ñande wonde ma en gaari hen ko yaaji taw kala jubba hen ko yaaji ceerno Khalidou Abdullahi Sy jarano ɗen annabi Yousufa jippini mawnum en o fewji feere nde omo ñamira walla mo omo ñamdira e miñiko caggal nde o fewjuno wonde so on gaddani miñon mi ɓetantamon guura ceerno Khalid bisimilla maɗa Idi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma payodingal bangal fayida to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen annabi Yusuf o jippini mawni ko en taw e ngol ɗo lawol eɓe gardi e miñiɓe moɓe jiidi baba taw on ɗon miñiraɗo e Yusuf jiidi yummo e baba kono noon ko caggal nde Yusuf ɗaɓɓiriɓe soɓe garta lawol ɗimmol yoɓe gardu e on ɗon miñiraɗo yoɓe gandu noon soɓe gardani e on miñiraɗo ɓetu alanaɓe ɗo e so ɗum ɓenni on saaha hay goto wawa dañde nokku goɗɗo ɗo ena jiggo ko ñaame so wona ɗo misra taw koye juuɗe oɗo annabi Yusuf e kadi o wiɓe so gartiranimo ngol lawol soɗo garta so gaddoranimo on jiggota ko ɗo on dañata ko ñamɗum te soɓe dañani koɓe ñaami gurdam heddantakoɓe e on saaha ɓe jeeki ɓe dutti to bammaɓe ɓe tampi e ɗaɓɓude yo bammaɓe woppuɓe jaada e makko kanko oɗo Bunyamin taw Bunyamin e annabi Yusuf jiidi yummo e baba Yusuf jiidi e yummo tan ko oɗo biyetede Bunyamin sappo heddiɓeɓe pop ɓe jiidi ko baba hen jeegomo jiidi yummo goto on yummo noon e yummum annabi Yusuf jiidi yummo e baba annabi Yaqub en kaali o jogui ko rewɓe nayo ɓe o jibidini kamɓe pop ɓe gimmi ko e galle goto taw hen ɗiɗo jiidi yummo e baba ɓe ndendiɗo makko ɗo biyeteɗo Rahil ko on jibini annabi Yusuf taw ko on o ƴamno gila adana kanko annabi Yaqub taw o ƴamno koye juuɗe bammakko biyeteɗo Laban caggal nde o nehoyi toon taw omo haɓa e funere makko biyeteɗo Isu o ƴami on kono nde o yonti nadde dewgal kaw makko wi armi tottuma debbo o wi keno tottamo biyeteɗo Laya o wi ala wona o jimmi ko Rahil o wi ala minen e aada amen Rahil ko suka Laya woni mawɗo ɗo amen ɗo noon aada amen miñiraɗo resetaki taw mawniraɗo ne jooɗi joni noon mi rokkuma mawniraɗo o tottima mawniraɗo Yaquba jaaɓi caggal ɗum kadi Yaquba resti miñiraɗo kamɓe jiidi yummo e baba ɓeɗo ɗiɗo babiraɗo o rokki goto foof liggantoɗo ɗum yo yaadu e mum taw ko debbo caggal ɗum kadi ɓe ƴitti ɓen ɓe dokki Yaquba resti ɓen ɗiɗo ɓe goni kamɓe nayo pop ɓe gummi ko e galle goto ɓeɗo nayo tato ɓe jibinanimo goto fo ɗiɗo yummum annabi Yusuf e ɗiɗo liggantonoɓeɓe ɓe goto fo jibini ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo kono mawnum yummum annabi Yusuf o hono yummum annabi Yusuf tokoso o on jibini ɓiɓɓe sappo walla ɓiɓɓe jeegomo worɓe e ɓiɗɗo goto debbo ko ni ɗum wayi Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy
ko min yi yiɗi ko an yi yinna walla oɗo henna forsa e yidde hanande jiɗɗo wonata gotum. ɗum hefti annabi yaquba to galle mum fuɗɗori to ko jiiɗa jiɗɗa e ko jiyaniɗa mbawniɗa hen wonata gotum. way kono fuɗi way kono koko fuɗi e ko takki ni wona gotum ceerno. ko ni way annabi yaquba ceerno Khalidou joguino ko suddiɓe nayo holno ɗum wawi kadi ha ɓuura lattude ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma paayodingal bangal fayida. ko ni way annabi yaqub o joguino ko suddiɓe nayo ɓe hen tato goto fof jibinanimo ko ɓiɓɓe ɗiɗo hen cuddiɗo goto on jibinanimo ɓiɓɓe jeeɗiɗo hen ɓiɓɓe jeegomo goni worɓe ɓiɗɗo goto o woni debbo. wadde annabi yaqub o dañi ko ɓiɓɓe 12 worɓe e ɓiɗɗo goto debbo. ko ni ɗum sifori eyyi ko ɗum ɗo woni ko annabi yaquba jibini. debbo mawɗo o wiyete ko layya, dewɗe hen o wiyete ko rahil, taw ko on woni yummum annabi yusuf. debbo tataɓijo wiyete ko zalfa, debbo nayaɓijo wiyete ko balha. zalfata e balhata kono ɓaade waqfune hen zalfa e balha. so tawi ko jeegomo worɓe e goto debbo ɓen jibini ɗum ko biyeteɗo layya. layya jibini ko yahuda e rawbil e shamun e lawi e rayalun e yasjur. caggal ɗum ɓe jibdini ɓiɗɗo goto debbo o wiyete ko dina. e on saaha ɓe goni jeegomo worɓe yummum annabi yusuf jibini bunyamin e yusuf ɓe goni jeetato. debbo biyeteɗo zalfa on jibini ko naftali e jad ɓe goni 10 worɓe. debbo biyeteɗo balha jibini ko biyeteɗo jad e ashir. eyyi zalfa jibini ko dan e naftali, balha jibini ko jad e ashir. ɓeɗo 12 goni worɓe ɓe ko ni ɓe peccori. joni ɓeto pop goto fof dañimo jooɗodi jeegomo ɓe pecci ɓe mbaɗi lehe 3 kamɓe jiidi yumma goto. ɓeeto ɗiɗo kañumen jiidi yumma jooɗodi, ɓeeto ɗiɗi kañumen jiidi yumma jooɗodi, goni ɓiɓɓe 10. heddi bunyamin goto. so yusuf ne wonno ɗo ko mawni ko halkima ɓe joddo yusuf ala ɗo ɓe ganda ko yusuf wonti lamɗo e leydi misra. Seydi Saar joni noon yusuf ñaguima ene yiiɗi joɗodade e makko ɓayde o ala mo joɗodi ɓe ñamda mawniraɓe ɓe jaaɓi. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ay saare rendo men ngo a tawi ɗo hen galle, a tawi kamɓe kala jiidi yumma e baaba jiidi baaba. ay jiidaɗo baaba telluɗo omo tina omo telli e kala saaha. somo yiya noon jiidu yumma baɓe ne takkodiri ne nangodiri omo tina omo teeli. ɗum ne yaa ha yettonde rendo men ngoɗo hande o, ene yaa ha yetto rendo men ngo gonɗen. omo tina saaha jingguere ene wona nder, taw ko jingguere ɓurde ɓattodirde walla ɓurde jogdade sirlu walla ɓurde jogdade haaju. gaga kanko tan goto mo ala mo jiidi yumma e baaba o. ɗum mo tinno ɗum kanko hoore makko saaha. ceerno Khalidou Allah tan woni Allah, nde tawno ko Allah tan waɗata ɗum. neɗɗo goɗɗo wawa ko Allah tan woni Allah. kala ko wona Allah wawa wonde Allah ha aduna firto. ceerno Khalidou Yusuf heeɓi joɗodade e miñum Bunyamin aɓena ñamda. holko ɓe ɓennidi ɗon ceerno Khalidou? Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, ñaguima Allah to gonɗa foof ya won e jaam.
yusuf jooɗodima e bunyamin woni e ñamdude e muɗum caggal nde o wi aha onon de onon fof on jooɗodima par ɗiɗo fof jooɗodima e la'al heddima oɗo gooto o ala mo jooɗodi bunyamin simtini gonɗi goni e jippade less seydi sar yusuf wi holko oɗo wayata e le gonɗi nana jalta e guite makko ene caama less ɓe keɓɓiti kamɓe mawniraɓe ɓe mbi a wi yomin jooɗo minen par ɗiɗo kanko noon ko gooto o ala mawni ko omo joguino mawni ko guurɗo kamɓe gonduno kono on yeehi to banggue jeeri ma yi toon kana lahu ahun fa halak on ko mayɗo bunyamin wi law kana akhi yusuf hayyan la ajlisni ma'ahu sinno mawnam yusuf ina wuuri ma o joƴƴinam wondude e makko yusuf heɓɓiti wi aha ɓayde ko noon oɗo ko gooto o ala mo jooɗodi mi ƴettamo mi joƴƴinamo ɗo la alam ɗo min e makko min ñamda ɓayde min komi gooto a yi nder feere seydi sar ɓe mbi aha caɗele ngala yusuf jaggi bunyamin joƴƴini e la'al mum ɓe goni e ñamdude ɓe ñamdi ha gasi omo namdo bunyamin bamma no wiyete holto koɗɗon seydi sar ɓe goni e yewtidde eɓe jewtida yewtere mabɓe juuti fodde koɓe ñamdi ko ñamodiral ngal juuti ñamdigal ngal juuti kono e nder koɓe ñamdata ko pop eɓe jewta yusuf ene namdomo gueɗe kewɗe ene heɓa hen gandal taw ko gandal gimmorigal to galle bammum taw ko hunde nde yinno andude e kadi ene yewtida e miñum ne yinno yewtidde e miñum e nder ko ñamde bunyamin ko o heeɓi hen ko heewi o jaɓɓima hendu bammakko o yewtidi e miñi ko mo yiɗi mo ganduɗa ko on goto jogui ceekodaɗo e kadi o heeɓi habaruji galle mabɓe taw ko habaruji labɗi taw ko gummiɗi to bammakko walla e bandiko en kala seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ay ceerno haali abdoullahi sy ñamde koɗon yewtere wande fayida yaltata ay sa ƴeewi hande ko wayno hecciyanki yewtere wonnode to King Fahd place ene tawi nder Dakar ko hôtel mawɗo garɗuɗo nde watte ɗon yewtere hol entreprise ɓurɗo jogade martaba e darde e pewal nder leydi Sénégal yuɓɓinte ko ñamde yimɓe wawdirɓe jooɗo e tableau ji jomumen ne ñaama yewtere ne yuɓɓine ɗoɓe ñamata ɓe ñamata seesa ɗo haala kane ara e mabɓe ɓe paama ɗum tagui noon sa dañi neɗɗo mo jiɗɗa yewtidde ñamde ari woto mbaɗe no sosoɓe mbaɗene longge dujje dajje tan joni gasa ala ñami toon ko seesa ƴakkira seesa moƴƴira seesa guddita nofuru ma ndu omo haalanma ko poɗɗa nande ko ane nana hayso tawi nana gasa ñenkirɗe beele yewtere nde wawa yaade ɗum woni yewtere yuɓɓude wande fayi ɗum woni ko mbimi hey mon bandiraɓe taweteɓe Europe Amérique Afrique Asie partout juɓɓine jewte juɓɓuɗe juɓɓine programme mbaɗon conférence ko fati e ɓesguji ɗi mbaɗen conférence ko fati e dewle ɗe mbaɗen conférence hol nafoore yidde e dewgal e hol nafoore ɓesgu janggo par ce que hanki ko jinnaɓe men hande ko enen janggo ko sukaɓe men ɓe sukaɓe jogorɓe wonde janggo holko dokketen ɓe saabu hanki a wi bamma ɓurma gandal bamma ɓurma nayyi bamma ɓurma wawde awde bamma ɓurma wawde sehde bamma ɓurma wawde ɗahde bamma ɓurma wawde askinde bamma ɓurma wawde hodde annene jogorɗa ko ɓurde ɓiye ɓiye ɓuroya ɓiye holto yimɓe paayi ko lahara neɗɗo kay yo ɓiyum ɓurɗum ɓiye ɓurdatma noon ko hande alay saago dokken sukaɓeɓe courage holɗum mbaɗen conférence rewɓe ɓe gara sukaɓe ɓe gara worɓe gari fof jooɗe moni kala nana ko haalte ko nafta en koye ɗemgal men kaalen ha yimɓe nana
mbawa famde ɗum noon onon wonɓe toon e wonɓe ga foof moni fof wawi wadde ɗum e nder ziyara wawi wontude conférence maayi ɗo o moni eɗen gandi ko moƴƴo o wonno barkinoɗon ɗenmo holɗum kaalen nafo men kaalen nafa men conférence l'islam ɓurani ɓiɗɗo yo nehe ɓiɗɗo yo fewne ɓiɗɗo yo jiɗodir jinnaɓe yo jangguin ɓiɓɓe mumen conférence moƴƴo waɗi ɗon dewgal haale tikke gonɗe nder leecce ɗe ne mawni kono hande joomum memodirta fodde hitande moni kala ko rumti goɗɗo oɗon gandi kalanmi o eɗen gonde galle pina dawa mi fina mi dawa sen garti en kaldatani ten ɓiɓɓe nanɗo ɓe so mawni ne jogori waade perɓirɗen ha laaɓa guitten gartiren ɓe peewal ni woni gonga dañen jaam ɗum woni ɗaccal buduk badak gongal ɗo e hakkude goddigal itte ala ceerno Khalidou eskey Yousuf ko joom pinal kewɗo peeje moƴƴo kewɗo gandal gardinowo hakkille ceerno Khalidou ɗon ɗo ñamdata e miñi ko ɗo Seydi Saar mi salminima no feewi mi weltanimama e namdal ma paayotingal ngal namdiɗa Yousuf ene heɓa ɗo ko heewi e nder ko ñamdi e oɗo miñiraɗo ɗum waɗi laamɗo koma jogo stratégie ji kewɗi laamɗo ma wona pinɗo laamɗo ma wona paamɗo aduna laamɗo ma wona moƴƴuɗo feere laamɗo ma anda holto foti rewde ha heɓa ɗum ɗo taw ko hunde nafoore naftore leydi walla naftoremo walla hokkore change ha ko yiɗa ko dañe hay nden sa ƴeewi qadi sene waɗe ma o daña gueɗe kewɗe gaga gandal ngal tan ma o wona gando kono noon koma o wona neɗɗo ƴoƴƴo wona ñawaje ne gara wona gandal tan sohli ene sohli goɗɗum e kadi ma wona cembulinɗo joguiɗo doole nde wonde won e yimɓe soɓe jiima an ka ñawo kono ka pamɗuɗo doole sa renaka wone nden ka tan omo wawi fiidema o yaa haaju makko hade woɗɓe arde tawɗo o daɗi wadde ƴoyre ene ɗaɓɓa wonde neɗɗo kewɗo peeje holno mbaɗanmi hami yalta e ndeɗo ñawore goto fof dañe jaam tawmi tampani Yousuf o joguima miijo o joguima peeje so waɗi ni omo wawi hebde hen ko heewi to banggue hakkude makko e miñi ko ɓe daña yewtidde noɓe jiɗiri ni sibi so tawi mawniraɓe gaddi miñiraɗo o ƴetti miñiraɗo toon nadde mum nde suudu taw wona hono feere nde o waɗi nde nden kay sikki natat nden kay golle ɗe peewata ala o wi yoɓe gaddormo ɓe gaddorimo so ƴettimo hono nadde makko suudu o yimmo ɗiɗi yewtude makko hankkadin jiiɓoto hankkadin feeñat kadi ɓe mbawa muñde ɗum ni kamɓe joni noon o wi yoɓe ñamdu kala ɗiɗo yo jodda e laal taw ko ɗiɗo noon jiiduɓe yumma e baaba ay ɗo Seydi Saar kanko Yousuf omo wawno wiide aha onon pop mbaɗe par ɗiɗo joddoɗen e laal gotal taw o noddani yo jiiduɓe yumma joddo ala ay so wino noon ma wood e mabɓe joddiɗo e Bunyamin wooda e mabɓe telɗuɗo taw wona Bunyamin kono noon o wi ala ko yo won ɗiɗo kadi ɗiɗo joddotoɓe ñamde ɓe yo won jiiduɓe yumma goto omo andi Bunyamin ala mo jiidu ɗon yumma e mabɓe omo andi on ko keddotoɗo goto ay so heddima goto mo sohli ɗum o yiiɗi ko yewtidde e mum seeɗa o yiiɗi ko yewdude e mum ay o waɗiri ndañi e kadi ko ɓuuri hawnade ko o waadi wadde ɗum ko ñalawma o so ɓuuri sohludem ko jamma wona ñalawma o sohli Bunyamin Seydi Saar ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle ay ceerno Khalidou ñawore ko ñawore kono maslaha ne wona nder ñawore taw yimɓe ganda ɗum wonde sariya wiyata men maslaha ne dagui so wona maslaha karmuɗo ay sa ƴeewi ñanden ñawore wande Ziguinchor ko fate banggue avocat ji dawriyanke nawnoɓe haala ka toon to wuuro Ziguinchor beele inde on dawriyanke artire e nder binditogol wonande ɗaɓɓoyde ko ene nawa ɗum faade sumgoji gendi leydi Sénégal ay ñawowo nde o yi ñalawma o weeyo leydi ndi o yi ko ari ko o yi moɓodiral ngal o yi systéme o no wayni o puusi ɗum ha jamma o tawi ala ko usti
kala no wawi waade fitina ene wawi wadde beele o ñippa fitino ƴeew o nawri ñawore nde wuuro ngo deeƴa wona jaam yimɓe kala gona jaam hay galle goto duppetake neɗɗo waɗetake haydara gañetake ɗum woni ko kalaɗo joni joni ko wonɗo ñawore yettoto ñawowo so yi tigui omo andi ɗo so wawa tajde ñawore nde o dirtina woni kala hoota fitina wasa wadde ɗum woni ko jiyata wiye ñawore disnama go ko ha jaam dañe nde tawno jaam ɓuuri kala ceerno Khalidou so wiyama worɓe fof poti tan koye jaam wona ɗum no aɗa andi sosoɓe liɗiɓe denɗiraɓe ɓe ɓe jiiɗi wonde e jaam nde tawno ɓe jiiɗa leydi dilla ɓe jiiɗa haydara de ceerno Khalidou no mbiɗa ni ko noon tigui e nder feere nde Yousuf fewji nde ko hakkille mawɗo saabu won soynande nde o jogui beele o wawa heɓoyde miñiraɗo no wayi. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi namdal ma payodingal a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere wallahi no mbimini ko noon ay ɗo e oɗo stratégie ay ndeɗo feere Yousuf wona e ñalawma he ay ɗo ɓe ñamata bottari ɗo joni koye ñalawma ɓe goni e ko ɗo ɓe ñamata joni ɗo Yousuf wi yoɓe mbad par ɗiɗo lahal foof ɗo ko bottari ko ñalawma ɓe jetti ko nangue e hoore ɓe jeehi ɓe nannoya ɓe looti ɓe garti ɓe jooɗi taw bottari deftama ɓe gaddana bottari e ɓe gotto ɗo Yousuf waɗi ngoɗo miijo o waɗiri ni noon komo sohli Bunyamin kono wona ñalawma o ɓuuri sohlude Bunyamin ala sibi ñalawma o ko kamɓe foof ñamdata e nder oɗo sal goto Bunyamin ko sohli mum ko wawa heɓade e nder sal he sa'ade mawniraɓe jooɗi ene puttinide guite kono alay saago o fuɗɗo ko yiɗi ko o ƴeewa sene wawa tabbidde taw koye ñalawma he so woni ñalawma he o ñamdi e mabɓe kamɓe pop ɓe ñamdi koye sal goto hay sinno Bunyamin e Yousuf jooɗi ko o to banggue ɓe ñamdi e nder sal he goto ɓe jii noon o ñamde e Bunyamin o gasni Bunyamin ummima taw to yi mawnum en caɗele mbaɗani ayi omo sohloyi ɗum jamma kono o fuɗɗima no sohliri ɗum ni o fuɗɗima wadde teste o e ñalawma marsi o ñaguima yo oɗo ar ñamde e makko ɓe jaaɗi o ari o ñamde e makko ɓe gasni o woppitimo ɓe ruttima to mawniraɓe to ay jamma kadi o noddamo ɓe mbiyata aha kono nane ni tan wayata o noddinomo nane o ñamde e makko o artirimo e yo hay jammane kayde so noddimo tan ko hono noon yo yakadi so weeti warta ko jamma o sohlimo kono o waɗi teste ñalawma o marsi o wiye ndeke jamma o ne wawi wonoyde ko teste woni ɗo henna ayi ɗum ko ƴoyre alhamdulillah Seydi Saar kanko Yousuf ɓe ñamdi kanko e Bunyamin fodde ko ɓe ñamdi ko ɓe ñaami ha juuti omo namdo ha o ari e namdal makko cakkitingal ngal o sakkiti namdade Bunyamin ɗon jonde mabɓe timmi o wi Bunyamin an bamma hol habaru makko to o nandi momo ko heewi noon Bunyamin wi babam de keesi makko heeli guite makko jeehi so tawi ko keesi makko ki e guite makko ɗe ko nawi ɗum ko ceertugol makko e mawnam mayɗo ko sunare makko nde o suni e on ko ɗum jaggi babam ha joni hay batte wawa ay ɗum tan Yousuf ronki muñde guite mum caami gonɗi ɗo ɓe joddi kamɓe ɗiɗo ɗo o yawni o naatoyi nder suudu kanko annabi Yousuf Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle skey ceerno Khalidou wallahi machallah keeci heeli guite jeehi sunu heewi sababu nde o ɓiɗɗo mo jangtonto hande baba ono wayi skey aduna e heyma annene ɗanniɗo gonɗo caggal leydi a ɓooyi bamma naywi yumma naywi aɓene jogori maayde tinno arte mabɓe luttude moƴƴani
arte maɓɓe no fotiri kala keeceji maɓɓe keli gite maɓɓe jeehi noppi maɓɓe paaɗi aɓene miijima haɓe tampi arte maɓɓe arte jinnama artu yiiɓe ganda nafoore ma ko ɗon duuɓi kewɗi ɗanɗiɗi aɗi ko pop lorma tan ka yiyaniɓe artu ɗaɓɓa baraji ɗaɓɓa barke ɓoosaɓe bifaɓe ñamminaɓe wasata Allah udditanma demal wona ko waɗanma toon ko wona leɗɗe ɗe wona ayeje ɗe ala artu artu hankkadi ni duuɓi kewɗi duuɓi sappo e joyi e ladde a heɓani a wonta dañ ten soɓe ma yi ɓuura bonde artu ceerno Khalidou Yousuf ummima ene waya dogui fayi nder suudu ngam goram keeci bamum helde guite mum yaade wonde ko Bunyamin wimo te Bunyamin naɗon jooɗi ceerno Khalidou no wayi mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi e namde ma baɗɗe fayida yo Allah yoɓe moƴƴere est ce que annabi Yousuf est ce que o gorko ɗo en calminiɗo giɗo men taw kadi ko giɗo annabi Yousuf biyeteɗo Sira Gako ko neɗɗo jiɗɗo annabi Yousuf o nanni en omo yiɗi annabi Yousuf wadde en ceertata e miijade mum e nder jewte ɗe jewteten taw ko annabi Yousuf kalten eɗen nawtamo to boosiyaɓe ha to sinki bamamɓe Seydi Gako yo Allah junnu gurdam Seydi Saar annabi Yousuf ummima woyi o yeehi nder suudu makko taw ko ndun suudu wondu e nder oɗo salon o ɗacci Bunyamin miñi ko ɗo jooɗino omo joddimo eɓe ñamda ko ɗon o ɗacci ɗum o fayi nder mawniraɓe ne jooɗi o to banggue taw ko tabal juutngal eɓe ñamda e nder ngal e dow ngal tabal Yousuf fayi nder taw nde Yousuf ummi nde o yaari ko keñe o wayi kono neɗɗo cekɗo ni jaaɗude cekdele taw ala o woni koye dogde o yaha toon woto feeñande ɓeeɗo holko woni sababu o woyi ko jurum makko mawni e babiraɗo o sa'ande o namdi gurdam mum miñiraɗo o habrimo no habririmo ni ɗum natti hejje wawi ronki hejje e ɓerde makko ha addanimo gonɗi ɓayde gonɗi ɗi gaari o yaha to nder suudu to ɓerde nde heewi o ronki wawde munci o fayi nder suudu to ha ɗum usto o arta o jokka golle makko hakkude makko e ɓeeɗo mawniraɓe e oɗo miñiraɗo nde o yeehi o fayi nder suudu ɗon e ɗon tan mawniraɓe gummi to ñamanno to goppi ñameƴe ñaɓɓe mumen ɓe gari to miñiraɗo o jooɗiɗo ɓe mbi an kam ko ɗum woni an kam ko ɗum woni aɗa ñamda e lamɗo ɓooyi tan lamɗo o immima sehi fayi nder heñima wayino cekɗo ni holko woni e kadi mi yii lamɗo o omo jala hen saaha min jii lamɗo o kadi caggal ɗum o woyi holko woni sababu o yala hay hunde lamɗo o woni koye namdarimi habaru alhaali babam alhaali galle men mboɗa haala hen hunde weltinimo hen hunde muusimo no wayni mataw o miiji ɓernde nde hecciɗi o woni e wayde kono hay hunde kam min kaalani ɗo goɗɗum o wi aha o wi aha ɓe mbima bisimilla so tawi ko ɗum tan ko jaam ya tawde wona goɗɗum o wi wala wona goɗɗum hay hunde min kaldani ɗo henna e on saaha ɓe dutti e nokkuji mabɓe haade lamɗo o yaltude Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que machallah Yousuf ko tarih baɗɗo fayida kala mone heɗo tan ma janngu hen aduna mum janga hen gurdam mum ceerno Khalidou Yousuf nana nder suudu ene waya joom suudu makko tawima toon holko joom suudu makko ɓe kaldi e nde o arti nde holkoye Bunyamin ceerno Khalidou mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama e namdal ma paayo dingal baɗngal fayida alhamdulillah kanko annabi Yousuf to naati nder suudu ɗo tan joom suudu makko tawoyimo toon yettitaymo tan wi ko woni o haalani joom suudu o ko addanimo woyde joom suudu o wi sa waɗi ni sa renaki ko gañoɗa ɓe tina ɓe ganda ɓe paama koɓe famoɓe ɗum joni eyi woto waddani sa waɗi ni tan koɓe famoɓe tinno woto waddani
e hoddiro Allah e bawɗe mum kankone kanko annabi Yusuf o momti gite makko o fewniti ha no wano adana ni ɓernde ɗe decci e on saaha o yalti bowol o tawi ɗon miñiraɗo o yetti o jooɗi o wi joni rutto e mawne en kanko Bunyamin o immi taw ɓe gasni ñamde hankkadi o rutti to mawniraɓe to ɓe jooɗodi on saaha Yusuf yamiri yoɓe jippine e nokkuji mabɓe ɓe jippina e nokkuji mabɓe ha Allah waɗi noon jamma ari nde jamma ari Yusuf ari rendiniɓe kadi kamɓe o wiɓe jinmi ko lelɗe mon ɗe mbason ɓittodirde kala daɗɗudi taw ko yimɓe ɗiɗo lelato hen taw lelatoɓe hen ɓe kadi kamɓe jiidi yummo e baaba ɗum ɓuuri wawde wadde jurum jiiduɓe yummo e baaba so lelodima ina waɗi jurum no feewi min ko ɗum cohlumi mbaɗon taw wona tato walla nayo ene leloɗo ɗo gotel ala mi yiiɗa ɗum e kadi goto lelo e daddude ɗum ko yewede ala neɗɗo ma dañamo yewtidi jinmi ko mbaɗon kala ɗiɗo ndenda e dadɗudi taw ɗiɗo rendoɓe e dadduɗi ɓe ko kamɓe jiidi yumma eyyi nene mabɓe jibini kamɓe ɗiɗo foof Seydi Saar ko ni Yusuf waɗi o noddiɓe o haalniɓe kaɗo haala joni jimmi ko ɗiɗo e mon pop yo lelo e dadɗudi taw leldotoɓe e ndi dadɗudi ɓe ko yummo goto jibiniɓe eyyi ko ɗum jinmi mbaɗon no mbaɗɗen nane e bottari heni on jini way yuɓɓude ni on jini way fewde ni ala ko ɓuuri ɗum jiiduɓe yummo e baaba ñamda jooɗoɗo jewtida ɗum mi yooɗini feewi ay ɗo joni e lelde he ɗum jinmi mbaɗon jinmi ko onon foof ndendon lelodo ɗon taw ko onon jiiɗi yummo e baaba onon leldotoɓeɓe ɗiɗo fof e dadɗudi ɗum jinmi mbaɗon e on saaha kadi kala ɗiɗo ñamdunoɓe nane lelodi e dadɗudi gotiri ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou ayi yimɓeɓe aɓe mbawi miijade mbiyete ɗum ɗo foof ha joni ɓe keptinani ko Yusuf woni ɗo haɗata ɓe heɓtinde tan ko laamu ngu saabu ɓe ɗaminaki Yusuf ne wona laamɗo e leydi janandi ɓe ɗaminaki jeeyaɗo ko maccuɗo tonga ha tiiɗi mafñina nawa e leydi gondi yeeyoya ene wawi wontuɗon laamɗo ɓe teskaki ɗum haɗata haqqillaji ɗi addude ko Yusuf foti wonde ɗo wayi tan kono neɗɗo mo gandunoɗa o wona e nokku o dañi ɗon martaba tinani sa ari a wawata andude kanko woni ɗon so wona wiye kaari woni kaari woni ɗo miɗen fayti kaari ayi yo ɗum ko noon wayata saabu holɗum a ɗaminanakimo omo heɓa ɗon a ɗaminanakimo omo yetto ɗon ɗum ne kadi ko ni hen wayi ceerno Khalidou jamma ari no Yusuf waɗi ha ɓuuri telɗude e miñum ceerno Khalidou bisimilla maɗa Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma payodingal namdal ma bangal fayida yo Allah yoɓe moƴƴere jammari Yusuf o yamiriɓe hono ko yamirnoɓe no mbimami ni kala ɗiɗo yanamani ala firashin wahid yo leldo e dadɗude gotiri e on saaha fa baqa Bunyamin wahda Yusuf kañum yi kamɓe foof goto foof lelodima e goɗɗo taw komo jiiɗi yumma heddima Bunyamin goto Yusuf heɓɓiti wi hada yanamu indi ala firashi oɗo ɓayde o heddima kanko goto no nane ni nane mi ñamde makko kadi o arti e mon i joni mi lelodo e makko ɓayde o ala mo lelodi kanko goto ɗum hamnoto onon son dañi goto foof mo lelodi kanko o ala mo lelodi o lelo kanko goto omo wawi waldude mette o walda sunno o walda bojji ɗum moƴƴani neɗɗo ɓayde noon kanko o ala mo waldi mi nawamo min mbalda e leldam he so weeti o arta e moɗon hankkadi jahon koton eyyi min ɗum jinmi ɓe mbi aha caɗele ngala hen ɗum waɗi o yaadi e Bunyamin kanko Yusuf omo jaɓɓo o lelodi e mum e dadɗudi gotiri
toon yusuf leli to noon e toɓe leli ga jiida e naane nde ɓe gottoto nde ɓe gottoto koye sal goto kono lelɗe ɗe wona e sal goto yusuf nayimo lelidoyi e makko banggue goɗɗo nde ɓe leldi jamma he yusuf woni e yewtidde e makko ha o ɗaani kanko Bunyamin yusuf andinanimo ko min woni yusuf nde o ɗaani yusuf woni e ƴettudemo tan ene takkamo e muɗum ene fooɗamo ene ɓittamo e becce mum to ɗaaniɗo yusuf ene jaɓɓo e makko hendu bamum ene ɓuucomo kanko oɗo miñiraɗo biyeteɗo Bunyamin ene ɓuucomo tan ene takkamo e mum ene jaɓɓo e makko hendu bamum elle jooɗodi ko e bamum ngam hendu no jaɓɓoto e oɗo Bunyamin ndu ene andi ko hendu bamum woni ɗon ko ni tan yusuf woori e makko kanko oɗo Bunyamin ha weeti subaka ko ni ɓe goori kanko o ɗanaki kanko yusuf ko Bunyamin tan ɗaani so Bunyamin ɗeɓi finde tan o decca ha Bunyamin ɗan toon moƴƴi kadi o wona e ɓuucade ɗum o wona e takkude yusuf o wona e takkude Bunyamin e makko kanko yusuf omo jaɓɓo hendu Bunyamin omo ɓuuco ɗum ha Allah weeti ko ni ɓe goori mbeɗa andi noon Seydi Saar yewtere men hannde ko ɗo haɗata ha Allah hokka en hawrude e ñalawma janngo o so hawri e welede Allah jokken hakkude annabi yusuf e miñum oɗo Bunyamin holno gasiri e hakkude mabɓe kadi kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo e mawniraɓe ɓeya walɓe o to banggue holno gasiri walla holto wattidi en calmini dendagal julɗo ɗo woni en ñaaguima Allah kala julɗo ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum yo Allah hebbin emen ndenka yo Allah ren dendagal julɗo yo Allah moƴƴan julɓe kala en jetti Allah no feewi moƴƴereji ɗi Allah waɗanta en e ñande kala neɗɗo joguiɗo haaju yo Allah humtan ɗum haaju mum eɗen keewi ñagotoɓe duwowuji en jejjitani hen hay goto hayso wona yewtere he eɗen duwo nde Allah humtata haajuji dendagal julɓe joguiɗo haaju o omo andi hen Allah kam andani e haaju makko yo Allah humtanmo joguiɗo kulol yo Allah ittanmo joguiɗo ɗaminare taw koko moƴƴi e makko yo Allah yettin joguiɗo goƴa foof yo Allah ittan ɗum on ɗon goƴa en ñaaguima Allah kala ko duwaɗo yo Allah waɗ ɗum ko jaabete barke annabi makko tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam kono Seydi Saar mi duwanimama ko gownumami duwanade yo Allah junnu gurdam ma o wadda hen cellal o wadda hen kisal o wadda hen kadi sutura nde wonde ko ɗum woni neɗɗo caggal cellal ko sutura yo Allah hokke sutura aduna Allah hokkuma sutura lakara wudere nde Allah suddata e ma gona cuuriɗo yo nde suuro e ma e aduna nde suuro e ma e lakara yo Allah hokke sutura mi ñaaguima Allah yo Allah suure yo Allah reene yo Allah aynene kay sababude mbiɗa andi so Allah ayni neɗɗo songuetaki yo Allah ayne yo Allah ayne yo Allah reene so Allah reeni neɗɗo hay hunde memata ɗum yo Allah reene bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe julɓe gonɗinɓe Allah tinnoɗen no moƴƴi eɗen mbasiyo yo yimɓeɓe janggu diine mumen eɗen mbasiyo yo yimɓe janggu diine mumen eɗen mbasiyo yo yimɓe janggu diine mumen Allah subhanahu wa ta'ala o wi o tagiri en tan ko yen ndew Allah ene wawi no Saar wi ni hanki walla hecci hanki walla ñalomaji ɓennuɗi o haali ɗum o wi ma en mbaɗoy jewte lomben hen taw ko to banggue diine ko hunde fonde wonde diine o ene yiɗa hande ene dogane kono o famaka diine ne yiɗa ina dogane kono diine o famaka ala o famaka yo Allah hokken famde kono darnen koyɗe paamen oɗo diine kadi darnen koyɗe jaggodiren ballodiren so neɗɗo ina dari omo daranima wone banggue daranomo so duwaw mbawaɗa duwo yo Allah wurnumo yo Allah sembinmo
duwonomo so mbawɗa ko goɗɗum waɗanmo yo ngal ɗo gollal heddo ngam omo naftami mbeɗa daña hen nafoore walla omo nafa hono am so juutima yettomi. oɗo Saar mi ɓooyi haalde mbatte makko hakkille o erima ɗeɗo balɗe ɓennude yo soringanaɓe mbatte men hakkille enen kono eɗen eero enen wona ndulumaji tan mbiyeten enen mbiyeten ko aduna o pop yo wattu e Saar hakkille. eɗen gandi on ganda onon fulɓe oɗon manki andude Saar koko dañca kono ko basanoɗo mi andina ɗum yimɓeɓe hande ko dañcaɗo kono ko basanoɗo sibi adana wona fulɓe o wonduno wona fulɓe o yewtidanno ala mataw neɗɗo ina yiɗi ko mum tan kono woɗɓe taw ko leƴƴi goɗɗi ko ɓen gadi andude nafoore makko ɓen gadi fotudemo ɓen gadi nawdemo ɓen gadi nafodirde e makko omo nafa ɗumen kadi ina nafomo nafe mawɗe taw so tawi o wondide e ɓen omo wawi wuurde taw o tampani hande no tampirta e pulagu ni omo wawno wuurde taw o tampani ɗum kono ayi o weddi foof o wi min ko bandamen ɓuranimi min ko leñolam ɓuranimi min ko pulagu ɓuranimi min ko l'islam ɓuranimi min ko ayi o weddi foof caggal o ari o wondi e fulɓe e taw kadi o dañata ko dañatno e ɓen ko e kadi omo tampa ko ɓuuri ko tampatano to ko. bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe o ala ko jarani e muɗum ala ko jarani e makko tinnude saabi Allah mbatte e Saar Abdullahi Saar hakkille. neɗɗo de sa jaggani ko jeyɗa a duñi a wi a sohlani a ala hen haaju taw a anda nafoore mum ɗo tolni so goɗɗo ƴetti naftorima ha yettima nokku ma yiɗo e janggo taw a wawa hedde. mbatti hakkillaji e koye men kala ko Allah hokki en jaggira ɗum no hanniri ni naftoro ɗen sibi kala ko jiiɗa fuɗɗoto yarata ko seeɗa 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 kono nde jogori fusoyde nde ha barke mum foof huɓtidina ya taw an ko e jagguɓe hen jeynoɗa. mbatti hakkillaji men e ɗum ɗo mbatti hakkillaji men e Saar Abdullahi Saar jaggemo ha tiiɗa mballemo pottemo kala mo jungo mum juuti yo rendu e makko gurdam yo wallodira e makko ko watta ko hay goto anda ɗum ɗo ko jogori wontoyde kono kam eɗen jogui jorto timmuɗo to Allah ɗum ɗo woni ko ñilkata ɗo ko koko jogori saroyade so sarima aduna o foof tinat ɗum ɗinne saabi Allah mbatte e Saar hakkille mbatte e makko hakkille mballodire e makko e gurdam jokkodire e makko ko faaro men ko faaro wonande leñol ngol ko ɓeydare ko udditare ko yaajede mbiɗa heewi wiide so tawi nelaɗo wiyano nelaɗo arta caggalam mami wiyanno ko e nulaɓe he o jeeya sibi ko fiyande o jogui fetel makko mo fellata o ala fo to heddate aduna he. eɗen ñaagui Allah yo Allah wurnumo yo Allah waɗe makko barke yo Allah sembinmo kono yo Allah sellinmo yo Allah renmo yo Allah suurmo yo Allah hokkuma sago makko ngam andude sago makko so dañi ɗum enen pop en jalat en moosat en beytoto en beltoto yo Allah waɗanmo ɗum bi jaahi annabi men tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam barke alqouranil karim barke nelaɗo Allah barke teddugal nelaɗo Allah barke fatiha e ko mofti e fatiha barke aaji jeeɗiɗi gonɗe e fatiha ɗe yo Allah hokke sago ma yiddema Seydi Saar ko mbiɗon ko fof yo Allah jaabonen mi salminima noon mi juurimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere ko Allah hollini e ma ko kadi yo Allah hollu ɗum e dendagal julɓe ɓe yo Allah hollu ɗum e dendagal fulɓe ɓe naata e ɓerde mabɓe paama Allah hokkaɓe arsuki wawde darade e daranade ɗum mi salminima Seydi Saar a jarama yo Allah hokku en hawde janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا بسلام ثم سلم على النبي eskey ceerno Haali Abdullahi Sy ndeysan eskey guitam ɗe kala ƴoogui nana mbanja e koɓam ɗe koɓe ɗe
nana ndufay gaɓulam de ene caamay boro daɗam de ngam ko kalɗa ko ene selli kadi a fepindaki ɗum seydi si ya wuur ko heewi ya wuur ceerno jarama yo Allah yommoƴen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende ene rokka moon docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow noon ko baɗɗo wittoji muma to leydi Mali e nder leydi Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow ko cafro fibron wonata koye reedu ene haɗa debbo ɓesnude ene wutta reedu mum wayano ɓiɗɗo woni nder ni docteur Djiby Sow e ballal jomiraɗo ene walluma ha jibina ɗum taw koye balɗe dabɓe ala caɗele docteur Djiby Sow noon leɗɗe mum ala effet ala rewam omo safa kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala docteur Djiby Sow ene safra ɗojjo duumigo koyɗe musoje koye musoje keeceji musoje nonne kadi docteur Djiby Sow donkude ɓesnude caɗele gorago prostate ñaw tampinɗo hande yimɓeɓe cimmiɗo huuɗo bonko ko ha natti ƴiƴam mo seydani mimi kala docteur Djiby Sow hande o Allah ne hayni ɗum ɗen gueɗe kala on docteur Djiby Sow noon sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e jeese meɗen ceerno haali Abdullahi Saar jarama yo Allah yooɓe moƴƴere bani men debbo sohna Hadja Farmata Seck groupe poussiére ko jolfuɓe ɓolɓe ɓe meeɗi yuɓɓinde conférence ko fate banggue dewle o noddimi o wi conférence o min jiiɗi waddemo ko waktuji jeeɗiɗi kono min dokkima hen waktuji tati ɗi min jiiɗi ko kalna min ko firti dewgal holko woni dewgal holko dewgal yahata mbimi mi nanata wolof ɓe mbi ko nanata e français ko waɗɗum ceerno haali ne mbanmi ɗum yimɓe hewɓe ne gandi Alhaji Massamba Gueye ko ɓurnoɗo ɓattade khalifa général Sidi Mokhtar Bakke jaltuɗo aduna kanko Alhaji Massamba Gueye hoɗi ko montagne sainte kono hande o hooti ha laaɓi o faati Touba kanko joom suudu makko maire Thiama oɗon gandi kalami ko no hettotoɓe nde mbanmi conférence o ha gaynimi o addi defte 5 defte ɗe Serigne Touba windi o wi nda sa yiiɗi min dokkuma teere Touba gara koɗa toon min jangguinma wolof joɗɗa toon mbimi eyi ha ɗo ɗo gonɗen defte ɗe nanɗo henna e gallam ɗo ɗum noon ceerno Khalidou ko kalɗa ko ene selli yettude Allah noon ko mawɗum ko mbiɗa ko kono noon darndema ne feeri ne feeñi mboɗo ñaagui yimɓeɓe yoɓe guddir saluji mbaɗa hen conférence uji ɗo gonɗa toon bannaɓe conférence uji taw ɓiɓɓe mabɓe ne jooɗi rewɓe mabɓe ne jooɗi beele ɓiɓɓeɓe gartire beele ɓikkon tokoconkon keɓɓite mawɓeɓe porcé yo gar kenne ɓe mbatta yidde ko ɗum tan wawi faabade en ceerno Khalida jarama yo Allah yooɓe moƴƴere ko duwiɗa ko mi wi amina ya rabbi jarama seydi Sy oɗo duwaw min mbiyata tan ko amina dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo Soringo karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba gorko mo Lugsayba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar gorko mon Dulmaji eskey Abou Baydi Kaw ti Keccel Saar sa yiɗi nawtami ha to Wuddoru tiggere ɗo wela kosam malaɗo Diallo debbo gorgolaɗo korsuɗo horsi faati yo duusoji ɗi ɓooy on jarama ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musiban tedduɓe